Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, on calminama moni kala yinde mum e yettode mum. Kadi eɗen mbaɗa tan no kewɗen wadde ni. Hande noon rogere hesere gadduɗen, kono en gaccani doge ɗe puɗɗiɗen wadde ɗe, kadi men gartu hen. Rogere hande nde ko fati witto e fannu internet. So tawi witto haalama internet noon halte ko Google. Fandare hande nde ko hollude bandiraɓe anduɓe ɓe ballotiro ɓe gandano ɓe kam ganda holko woni Google e holko woni caggal Google. Won anduɓe won yoɓe Google tan jiya nafoore mum ko witto tan, somi sohli helmere, somi sohli hunde internet he mi tappa ɗum mi yita. Kono won ko woni caggal Google ko heewi. Google ko moteur de recherche mo gandanɗa hoorema ɓurɗo mawnude hande e aduna o, mo gandumi. Ko adi Google ne ara ene waɗno moteur de recherche uji kewɗi ko wayno Alta Vista en. Google nde arno heeɓi place no feewi sabu wonde mum simple e webde hutorade. Onon koye mon on ji so tawi en gudditi page o jiitan tan ko helmere Google nde ene wonde kamɓe ko mbiyata champ de recherche ko, c'est à dire cohluɗo o so ari tan ene yiya ko sohli ko hade wadde hen hojomaji, so watta hojomaji ɗiɗi o yiya ko sohli ko o faya e ko sohli ko. ɗum ne woni ɗum no waɗi fayida no fewi banggue web. So tawi eɗen jiiɗi wadde créede hunde ko wayno site web en walla gueɗe goɗɗe, yo won simple kutortoɗo o so ari hen tan yo yi ko yiɗi hutorade ko e nder hojomaji ɗiɗi walla so fori tati. Eyyi, holko woni Google, holko jiiteni Google? Bon, recherche o ɗum mi natta hen par ce que yimɓe fof ne gandi on no fewirta. Google noon duuɓi nuɗɗi wonko addi ko heewi. O jii hunde ko wiyete nuage. Ene noon nuage so tawi firama e ɗum ɗo e pular wiyete ko duule. C'est-à-dire Google ene wawi wallude yimɓeɓe moftude document ji mumen, vidéo ji mumen, kala ko jogui ɗon ene wone ordinateur mon, oɗon cohli moftude ɗum mbaɗon ɗum e duule ɗe e nuage. Kamɓe ko mbiya ɗum cloud en anglais. Donc Google ene hokki hande neɗɗo foof joguiɗo compte Google ma jogoɗa noon compte Google ko fodde e 15 giga espace aɗa wawi moftude hen document ji maɗi. Fandare vidéo noon hande ko hollude moon holno moftirton toon onon sukaɓe fulɓe walla kala nanoɗo ɗemgal pular kutortoɗo oɗo vidéo ma andu holno moftirton kaɓirɗe mon ko wayno document ji mon e Google Drive. Google Drive ko ni sifori, badi ndi ko ni sifori. Oɗon taw ɗum e téléphone ngaji mon. Hande wonande joguiɓe téléphone ngaji ɗoƴƴi ɗi, wonde le téléphone intelligent fof hay ɗum nana e Drive nan nder hen. So ɗum ɓenni Google kadi ene walla mon ko wiyete Google Doc. Oɗon gandi nden so tawi mbawɗa windude document Word tan ko wiyete ko Microsoft kutorgal Microsoft Word ko ma jogoɗa ordinateur ma e jungo ma. Kono hande aɗa wawi wadde document ji ma ɗi e kamɓe ko ɓe mbiyata e duule ɗe ko mbiyata nuage ko, mbawa kadi wadde hen modifié hay sinno a ala ordinateur ma o taw tan koye internet, hay sinno a ala kaɓirgal Microsoft bitegal Microsoft Office Word par ce que ngal ɗon ma soode, hay sinno a ala ngal ɗon aɗa wawi hutorade Google Doc
modifier taw ko CV ma jogida comme voilà comme ni ala jogi no mbada ko no jogi do Word ni mais taw ko en ligne ko internet donc dum don en wadi fayidi no fewi donc hande ko dum don woni ko jiten pour hutorade Google Drive man jogoda compte donc en jahad internet mi hollo mon donc gudden do internet jenton wala cliquer et internet explorer donc mi aro do mi tape Google ok wonji do ren jogi Google nani dum do ko recherche en nata hen donc hande ko do paren so tawi on ƴeewi dow e do woni ko wadi connexion en wadi di do kondo karayon on cliquer hen wonji fenêtre uddito e nder ndedo fenêtre dum fu ko kabirde Google de fu kabirde Google de bawdon hutorade wonji do ko YouTube pour heɗade musique en Gmail nen dum ko pour c'est-à-dire yide lettre uji ma bindeɗa ɗi walla sa yiɗi windude ko en ɓatakuji ɗum ɗo ko Drive sa yiɗi moftude ko woni ko kalɗen jonjon ko moftude document ji ma ɗi e ko ɓe mbiyata dule ko ɗum ko agenda aɗa wawi créer hen même agenda sen dañi temps mami hollu mon holno mbaɗirten ɗum créer ok ɗum noon payen e Drive mi sora connectade mami connecte rom non koye compte goɗɗo voilà donc ɗum ɗo woni ko wite Drive min joni so tawi on ƴeewi no mbawɗon tan no jirton ni tan min joni e Drive am mo jogimi o wonji mbiɗa jogui dossier biteɗo formation informatique wonji ko woni hen ɗum ɗo fof ko kaɓirɗam on ko document ji ɗin jogimi so tawi on ƴeewi oga banggue nano oɗon jogui nouveau oɗon jogui mon Drive fit ko Drive mon onon do jon ko cliquer hen do cliquer hen tan on ji dossier jogimi hen di dossier gon créade hen o ko dossier formateur informatique eden bay créade hen dossier ji goddi ni bel den on ji partager avec moi ada wawi jogade kede andude dossier ji be yimbe be feccema c'est à dire ada wawi yidi dumen ko neddo goddo jogi ko wadi e Drive autorise ma an taw ada wawa hutorade dum hey pour non wawa autorise dema il faut que mo jogo adresse ma email adresse ma électronique dum ko Google photo dum ko autre chose pour yibbe ko en photo je ne gede godde baade non donc je jon so tawi are mon Drive be wawi wadde do créer nouveau dossier clic droit eden bawi créer do dossier kesso sen gare mon Drive baden hen clic droite onji clic droite et eden jogi do nouveau dossier odon jogi kedi possibilité wadde importer addoyde dossier goddo to gondo woni ko ordinateur mon badon dum e Drive o donc kenen baden nouveau dossier dokkon do dossier mono indi donc mom ton dum do dossier men on bieten dum ko Pular en badi dossier biete Pular on ji wadi ni men créer dossier men o sen hari der hen dossier hydrala hen jehen créer en gadda dossier kesso eden bay wadde hen dossier ji belden fof par exemple so tawi en jidi wadde hen hunde batten ko clic droit do espace o do vidéo baden importer
mbaɗon cliquer sur importer les fichiers, importer des fichiers, c'est-à-dire eɗen jiɗi addoyde fichier ji gonde e ordinateur men o eɗen mbaɗɗum e drive men. Donc mbaɗen ni onji ɗo joni min o addini kam direct e dossier, taw dossier woni hen ko musique ajam Baba Mal. Eyyi min noon wona musique aji Baba Mal ɗin jimmi wadde hen, mi wara ɗi mi waɗa ni mi fayi bureau mbi jogino ɗo image uji. Voilà jimmi wadde hen joni ko image oɗo katante leñol photo makko waɗi ni ƴeewe joni e nder drive am Pulaar o mi waɗi hen photo Ndiaye Saydou Amadou e nder dossier am. Mbiɗa wawi kadi ɓeydude toujours ko même chose, mbaɗen clic droite mbaɗon clic on sur importer e jehon ƴeewon to jiɗɗon tolto mbaɗɗon dossier mon o. Min joni woni koye bureau, on jii bureau image jime. Donc jehon clic on min joni e nder bureau am he e bureau o mbiɗa jogui image ngal ɗo gertogal, mi clique hen mi waɗa ouvrir. On jii woni koye charge. Voilà on jii o ɓeydi gertogal ngal. Firti ko dossier mo mbaɗen, dossier mo mbaɗen créé o mi pewnuɗen o mo ɓeyduɗen e drive men o biyeteɗo Pulaar o, en mbaɗi hen photoji ɗiɗi kadi wonɗo waɗi tan ko photoji ɗiɗi. Donc oɗo dossier drive oɗo dossier eɗen mbawi wadde ɗum partager avec yimɓe woɓɓe. ƴeewe so mbaɗi clic droite e dossier o mbiɗa wawi wiide partager, mi clique e partager. So tawi on cliquei e partager ko ndeɗo falantinere keɓoton. So keɓi ndeɗo falantinere ene winda ɗo utilisateur, c'est à dire yimɓe hutortoɓe ɗum ɓe hutortoɓe. Oɗon mbawi wadde ɗo inde makko, oɗon mbawi wadde ɗo adresse makko électronique. So tawi oɗon jogui adresse makko électronique, min joni ɗo mi mbaɗa adresse électronique, mi jogui ɗum ɗo goɗɗo mi wiya Albokoum, mi ɓeydamo ɗo. Ɗum jonka adresse am goɗɗo. Firti ko somi hutorima adresse am goɗɗo o mbiɗa wawi hebde ɗiɗo document ji. Mbiɗa wawi hebde oɗo dossier Pulaagu, mbiɗa wawi hebde ko woni hen ko, mbiɗa wawi hutorade ɗeɗo photo ɗiɗi gonɗe hen. Kono gasani ɗo noon il faut mi hokka mo autorisation, il faut mi hokka oɗo mo ɓeydumi hen o autorisation. On jii en winda ɗo par défaut ɗo jo son cliquer ɗo en winda hen modification, c'est à dire kanko mo ɓeydumi ɗo o omo wawi wadde modifier walla mbiyammomi tan o wayran ko ƴewde, kono o wawa wadde ɗum modifier, o wawa waylude hen haydara. Eyyi mbimo joni o wawa waylude hen haydara. On jii wayno yitere ni wonɗo. Firti ko an mo ɓeydumi ɗo o aɗa wawi ƴewde document mo oɗo e nadde e drive o, kono haydara ala ko mbawɗa waylude hen so wona yiide tan. En waɗi fayida on jii ɗo joni en holla mon sécurité gonɗo e drive o. Aɗa wawi jogade document ji ma mbaɗa ɗum e drive, pecca ɗum e yimɓe woɓɓe ɓe, mais kono noon aɗa wawi wiide an mo peccumi hen o aɗa wawi yiide, mbawɗa tan ko yiide. Goɗɗo mbiya an aɗa wawi wiide, kono sa yiɗi waylude aɗa yiɗi aɗa wawi waylude hen hunde ɗum ene wona. Donc min joni mi fecci e makko mbimomi o wawa waylude hen goɗɗum. Ɗum noon o wawi tan, ɗum noon o wawi tan ko yiide. Eyyi mi waɗa envoyé ɗo joni kanko mawo heɓ message o. On jii mi heeɓi message o. Maintenant so nani du tit, c'est à dire mi heeɓi message o wonde won baɗɗomi partager e drive mom. Donc koni drive sifori ene weeɓi ha maayi, ene weeɓi hutorade. Aɗa mbawi kadi hutorade ɗum hay sinno kutortoɗon ko téléphone ngaji mon ɗi. So tawi on naati hen mon jii dossier ji mon ɗi fof. Joni noon ƴeewen créer document Word pour mbawen haalde
ko wiyete Google Docs ko. Donc mi waɗani mi uddirɗo document Word. Hay sen gudditan document Word ni eɗen mbawi wadde ok on jiiɗo garen ɗo no kadi mi usto ɗo mi ara ɗo mi kere ɗo ko wayno document goto mbiɗo jogui mbaɗen supposé eɗen joguino mbiɗo jogui ɗo mbiɗo jogui CV créen ɗo CV men mbaɗa ɗum e bureau enregistré sous mi hokka ɗum mi wiya ɗum ɗo CV-DFK mi waɗa ɗum e bureau walla ni oɗon mbawi waɗa ɗum direct kadi drive on ji so tawi oɗon mbaɗa ɗum on jiiɗi lowde ɗum e ordinateur on jiiɗi arrangé ɗum oɗon jogui kadi hattani wawde lowde ɗum e drive o oɗon mbawi wadde ɗum e bureau kadi johon gartirun ɗum e drive mbaɗen ɗum e bureau après jehen drive yimɓe gaddoya ɗum donc mi waɗi ɗum e bureau mi enregistré hen kono CV o haydara ala ko woni hen donc gudden ɗo duttirɗen e drive men donc garen ɗo espace vide oɗo dossier men oɗo mo gonɗen pulago oɗo pular mbaɗen hen clic droite guddir hen ɗum ko guddiri ɗum garen ɗo mbaɗen clic droite mbaɗen importer des fichiers pour addoyde document men CV men gonɗo e bureau pour wadde ɗum e drive to woni koye bureau to woni CV-DFK voilà CV-DFK nani mbaɗen ok won ji omoni oɗo joni so tawi en jiiɗi uddirde ɗum mbaɗen clic droit e document ɗum ɗo ɗum no wiyatno e ɗerowol ngol e document o mbaɗa ouvrir avec o wima mbaɗa jiɗɗa uddirde ɗum koye Google Docs walla jiɗɗa uddirde ɗum koye lim PDF bon ɗum min ji ɗum après mais joni ko Google Doc woni haaju men mi uddirde ɗum e Google Doc ɗo joni on ji wonande anduɓe Microsoft Word ɓe on ji eɗen mbawi windude ɗo ko beela ɗen ɓataki mbiɗen ɗo joni ɓataki faade eɗen mbawi ɗo ɓataki faade pulago e mawɓe fulɓe faade e mawɓe fulɓe ko yeru tan on ji en bindi ɗo hunde taw eɗen mbawi wadde ɗum kadi mise en forme on ji mbiɗa wawi mawninde ɗum normal mbawa ko ɗum style titre mawɗo way mbiɗa wawi ɓeydude bindi ɗi mbiɗa wawi wadde hen ko beelami on ji ɗo fof eɗen mbawi hutora ɗum mbawi wadde ni ɓeydon hen mbaɗanon hen couleur mi waɗa ɗum bleu waɗa ɗum rouge hay gueɗe kewɗe eɗen mbawi wadde hen eɗen mbawi wadde ɗo kadi tableau s ƴeewe so tawi on ƴeewi joni dow tableau ni insérer un tableau eɗen mbawi wadde hen par exemple tableau on ji tableau mbami hen o eɗen mbawi wadde hen gueɗe kewɗe belɗen en waɗi fichier en waɗi édition en waɗi affichage wonande yimɓe anduɓe ko wayno Microsoft Word
so tawi ɓe ngari ɗo ɓe jogata ko probléme aɗa wawi arde ɗo noon yidde hutorade ɗum ɗo yataw aɗa wawi aɗa jogui kam gandal seeɗe e Microsoft Word. Hol nafoore ɗum ɗo mo hakko ɗo joni yeru on jejjiti dossier oɗon jogui rendez-vous on jeehi a yejjiti dossier ma e galle mon dossier wonno ko ordinateur ma a yeehi noon a yeehi ha Montréal a yeehi ha centre-ville a siftiri wonde an a yejjiti CV ma holno mbatta a ruttirto galle to kanko rendez-vous joguiɗa boni so tawi noon par ce que dossier o won tan ko ordinateur ma mbawɗa tan ko ruttirade galle mbawa addude ordinateur ma e mbawa imprimde ɗum so tawi noon ɗerewol ma ngol wonno koye drive CV ma o wonno koye drive aɗa wawi nadde cyber café kala to jiiɗa internet naata hen connectoɗa modifia CV ma mbaɗa ɗum imprimé hay sinno tawno jarande annamani ordinateur ma ɗum ɗon ne waɗi fayida no fewi donc ɗum woni nafoore Google Drive e Google Doc. Google Doc eɗen mbawi Google Doc kañum wallata men ko eɗen mbawi modifiide ɗerewol ngol so tawi ko ɗerewol Word joguiɗa fichier ma o taw ko Word aɗa wawi modifiide aɗa wawi wadde kadi mise en forme kala to mbawɗa wonde hay sinno ala Office ɗum ɗo kaɓirgal Microsoft ngal aɗa wawi wadde ɗum en ligne ko ɗum woni Google Docs. Non bandiraɓe sehilaɓe vidéo o juuti seeɗa mi salmini mon mone kala inde mum e yettode mum e mbiɗo wiya mon kadi ha saaha goɗɗo e mbason kadi yejjidde fandare nde tan ko enen fof mbawen gollodirde mon fof adda ko jogui ko beele Fouta men ene ɓamto donc ko JF wonno ɗo on jarama.